kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hirama hande ko ñalawma walla ko jaam alhamisa hawri ko 13 lewru août hitande ujunnaji 2026 ko gonɗen joni ko 9h ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York e toon to Miami toon to Dallas ɓe jarata joni ko 8h jamma toon to Californie ɓe jarata ko 6h kikiɗi toon to Paris ɓe jettima joni 3h du matin Dakar e Nouakchott ɓe jarata joni ko 1h du matin habruji moɗon e ɗemgal Pulaar tugnade ko mi toon to Washington hono kanko Donald Trump mo continue ha hande hareji makko contre won galleji ñawoji won siftin ɗon tan ko lewru ɓennundi galle goto ñawo ɗum noon cour d'appel waɗi no wino wonde ko kanko Donald Trump o ala droit ɓeydude inde makko oɗo centre Kennedy gandiraɗo ko fate en pijirluji pini ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe famille Kennedy ɓe poti plante wiide wonde ko kanko Donald Trump ɓe inde makko e ndeɗo huɓere nde kono noon wayno ko yiya ɗeɗo balɗe kadi hano surtout oɗo ñalawma alhamis hande kono kanko Donald Trump ɗum noon ko comité mo ɓe mbiyata ardiɓe ko fate gestion ndeɗo huɓere nde kanko hoore makko o jeeya hen kadi ko kanko hoore makko o ardini hoore makko e oɗon comité ene wayno ɓe pelliti kadi ɓe mbi wonde koye maɓe ɓeydu kadi inde makko toon to ndeɗo huɓere ɗum noon koye yamirore ñawore wonnode ñanden kanko hoore makko o haɗanoma ɗum ɗon kadi ɓe jamirino inde makko yitte hen inde nde ko ɓeyduno hen oɗon ñalawma hande kadi ɓe ɓen gummono ndeɗon feere hande toon to Washington e ko yalti kadi en wayno ko kam immigration ko yiita eɓe jogori ferade kena boye million ngaji $20 ɗum noon kadi ko ƴewde hokkude hono kamɓe yimɓe dadiɓe e immigration hokkudeɓe ganguji ɗum noon ko ɓornoto e juuɗe mabɓe taw ɗiɗon ganguji ne mbaɗi ko masata yimɓe soɓe nanggui ɗumen ɗum ɗo fof noon ko hunde fuɗɗide mata guila kanko kam pambandi mon e laamu woni ministre ko yaltina joni ko New York Times ɓe puɗɗi yaltin ɗum e kadi ko gueɗe oɗo saa joni kamɓe immigration ɓe jettan ɗum noon firti noon ko hunde nde ganduɗa ko kamɓe dadiɓe hay sinno ɓe kutoraka pitélaji mabɓe soɓe nanggui neɗɗo so neɗɗo résiste mum e mbawi wadde feere foof neɗɗo mo kañum hoore mum maase électrique ene wawa ustude doole mum oɗon moɓe nanggato ɗum noon kadi e tugnade hande won galleji won yayi janko mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa abbitaki haqqinema ade par ce que hutorade kala ko woni électrique e nanggude neɗɗo walla leptude ɗum walla ko way noon ko wawi wonde foof ko hunde nde conscience sali e kadi ko hunde nde ganduɗa haqqinema ade ɗo e États-Unis ɗo e aduna foof ene sali ɗum ko wawi wonde foof ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa eɓe continue ha hande wiide wonde koɓe mbaɗi hen kalis kewɗo kena boye million ngaji $20 nde ɗeɗo peeje jalten kamɓe démocrate en ɓe mbi wonde ko budget mo ɓe mbaɗana o walla budget baɗaɗo mo ɗiɗo programme uji kalano hen ɗiɗo programme uji so kalano hen ene wayno ko kamɓe démocrate en walla kamɓe républicain ji modéré en calloto ka ɗon haala hande toon to immigration tugnade kadi ko anda hono kanko Tom Homan ene wano yalte Fox News kadi hande omo defanda hono kamɓe immigration pellitan ngol ɓe jogui pour sodde ɗiɗo ganguji joguiɗo doole wawde masde kala moɓe nangi ɗum ɗon kadi o wiide mabɓe woliyede hutorade yimɓe immigration hutorade doole surtout en pételaji walla gueɗe baɗe noon ha yimɓe gaño hen ene wawni hawnaki ɗum ɗo kadi ɗiɗo ganguji kadi mangus kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa fotɓe nanguede walla nanguete ɓen résistance moɓe jogui so tawi yimɓe immigration nangi tugnade kadi ko ummi toon to journal biyeteɗo news kadi Fox News haali ɗum hono kamɓe démocrate en wayno ko ɓe mbawi dañde gañari mawdi mumade toon to Minnesota ɗum noon ko caggal nde kanko Amy Klobuchar nde kanko hoore makko wawi gañade yimɓe foɗodiranoɓe makko pour ƴewde wonde candidat pour gouverneur toon to Minnesota ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saa joni ko kanko Amy Klobuchar ɗum noon sénatrice de démocrate gonnoɗo toon to Washington ko kañum woni candidat mo kamɓe démocrate en cuɓi donc siftinde on tan ko toon to banggue républicain ji on e wayno ko kanko Donald Trump mo suɓino hono kanko gardunoɗo société pewno jaganawuji hono perdi woteji makko ko debbo goɗɗo kañum hoore mum mo Donald Trump suɓuno ko kañum heeɓi banggue républicain ji ɗiɗo ko fof ko woteji baɗɗoji lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom pour suɓade hol gonnoɗo gouverneur ho kam Tim Walz siftinde ɗon tan Tim Walz aussi ko kañum wonno candidat vice président e nde Kamala Harris kañum hoore mum nde waɗata campagne muɗum nde ene wayno ko oɗo sa joni o wi wonta o jogorani wontude candidat e sibabude loskoji nde kamɓe gouvernement Donald Trump ɓe gumini toon ɗiɗon loskoji noon ko o wiide wonde ko won kalisaji kewɗi bonnade e ɗiɗon kalisaji kadi ko fraude ɗum noon ko banggue gouverneur e banggue kadi kala ko woni laamuji gonɗi less gouverneur ko ɗum waɗi toon koko wawi wonde fof kanko Tim Walz oɗo saa joni o wona candidat hay sinno wawno wonde candidat pour wadde deuxiéme makko mandat
Habruji men États-Unis hande haggilaji fu nan kuciri odo Sadio nono kanko cubaɗo yo arde département CDC ɗum non ko kanko biyeteɗo Swartz a siftinɗo non kanko Erika Swartz ɗum non ko walla ko officier supérieur e Navy e kanko warama kadi ko docteur ñalawma hande alhamisa ko kanko nden wondi wonde ardade oɗo département CDC ɗum non siftinde on tan hono kanko Erika Swartz o noma e aw suɓa yo arde CDC ko hitande caggal nde gonnoɗo ɗon ko adi mo arde biyeteɗo Suzanne Monares Seka caggal nde on kañum woru sali signinde kayitaji pour ko fatende kanko Donald Trump e ministre makko toppiti ko fate santé hono kanko Robert F Kennedy nde ɓe mbiya ɓe mbayla ɗeɗon gueɗe ɗum noon ko vaccine aji ko fate sukaɓe ko addi kanko hoore makko mo fuɗɗo liggey makko kanko oɗo biyeteɗo Erika Swartz en wayno hono Donald Trump e kañum e ministre mo ɗum toppiti ko fate cellal ɓe mbayli kala ko wiyete vaccine aji sukaɓe ƴeftanno ɗum noon ko sukaɓe yaroɓe tuggi 15 hitande ha 17 hitande ɗiɗon vaccine aji kadi ne wayno ko kamɓe démocrate e républicain ji surtout e liggoroɓe ko fate cellal en wayno kañum fonde ndi mbi wonde ɗum ɗo ko gueɗe ɗe potani wonde ɗum noon ene wayno ko kanko Erika Swartz ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa en oɗo sadio ma ɗum wonan mo test est ce que mo jogori salade ɗum ɗon on siftinde on tan kanko oɗo Erika Swartz nde waɗata confirmation nde nodda toon to suudu serɗiyankoɓe e ɗum noon ko pour confirmation makko hono sénateur jeeyaɗo toon to Louisiana hono kanko Bill Cassidy en wayno adano sallinoma jaɓande mo oɗo debbo kono en wayno ko caggal muɗum nde wi wonde oɗo debbo ɓe kaldi kañum woru wi wonde ko kala jamiroje gaddaɗe muɗum tawɗe no jamiroje ko lundiɗe ko kala ko fate cellal no foti yaadude koko saloto ɗum noon en wayno oɗo sa joni ɗum ɗo kadi ko hunde addande makko kanko Swartz hade makko fuɗɗade liggey anda ko noon holko jogori wadde est ce que mo jogori salade ɗum ɗon walla mo jogori jabde ɗum ɗon continue pour oɗo vaccine o waylirani kadi taw kamɓe haalaleɓe ko fate cellal e surtout wajotoɓe ko fate cellal public mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde moƴƴani ko hunde kadi nde rewani kala kuule ɗe ganduɗa to pawiɗe e science ko wawi wonde foof ene fadade ɗeɗo balɗe walla ɗeɗo jonte garoje hol kanko Swartz holko jogori wadde est ce que mo jogori yamirde ɗum ɗon siftin ɗon tan CDC ko fedde walla ko goomu laamu toppitiɗo ko fate e ñawuji daaɓoji e kadi hol haare muɗum ɗum noon ko kanko addina ɗum kanko biyeteɗo Erika Swartz ko officier supérieur e Navy mo États-Unis toon to Kentucky hono kanko gouverneur mo Kentucky biyeteɗo Andy Beshear en wayno o waɗi kanko hoore makko rentinare ɗum timmata ko mbiyata fade sénateur Mitch McConnell ɗum noon ko ndeɗon rentin oɗon bataki mo windi o wi wonde ko en wayno ko kanko oɗo sénateur jaarowo duuɓi 74 biyeteɗo Mitch McConnell on foti jaabade ko yaaci ɗum noon ko taw ko hunduko makko walla taw ko vidéo mo waɗi o wawde kanko hoore makko prouve wonde wawi continue wadde liggey mo waɗata pour wonde sénateur mo Kentucky toon to Washington ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Andy Beshear continue no haalde ɗum e dumuno ɓennuɗo pour wiide wonde ko ala sénateur mo Mitch McConnell ala droit joɗade taw kañum hoore mum woni hôpital yiyetake ndetaki woni kadi waɗani liggey muɗum donc siftinde on tan ko kanko Andy Beshear en wayno ko haysinde oɗo ko sénateur gonɗo toon to Washington ko kanko jogui droit kadi ene wayno ko haalde ɗiɗon haaluji pour so tawi oɗon sénateur wawani wadde liggey muɗum walla kañum hoore mum sankima gueɗe mbaɗe noon ko kanko woni ƴefto kala mo lomtoɗo ɗum noon so tawi ndeɗo rentinare nde huccine sénateur Mitch McConnell jabaki ene wayno ko hawnaki ɗamina kanko Andy Beshear maw nelduri lettere toon to Sénat pour wi wonde kadi wayno ko oɗo sa joni ɓe ngala joɗaniɓe Kentucky toon ko fate hono jonde mo jonde nde fonno jogade kanko Mitch McConnell ko wonde fo en wayno ko kanko Mitch McConnell kanko sénateur Andy Beshear kanko gouverneur Andy Beshear e nder kadi kamɓe démocrate ko postata oɗo sa joni ko fate campagne contre makko kanko Mitch McConnell e mbi wonde ko en wayno ko nder hitande 1993 hitande ujunaji ɗiɗi sappo e joyyi e hitande ujunaji ɗiɗi nogas e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kanko hoore makko kanko ɗeɗo kital fof kanko Mitch McConnell ene wayno wooti no wi wonde ko hay goto fotani yoɓede kala ko fiyete en kala ko wiyete hay goto fotani yoɓede so tawi arani liggey muɗum sibabude kañum hoore misallani kono noon e wayno oɗo sa joni kene ɓuura jonti jeeɗiɗi kanko Mitch McConnell o yiyaka toon to Washington to bureau makko o yiyaka mo haali o yiyaka kadi mo waɗi golle ɗe waɗata ɗe ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa en kamɓe démocrate en e surtout kanko gouverneur mo Kentucky omono continue mo haala ɗum ƴewde so tawi omo dañi jaabol walla wadde mesure aji ɗi ganduɗa constitution mo Kentucky ne rokki habaruji men international toon to Afrique hono leydi Ghana e leydi Burkina Faso ɓe mbawi signonirde nanodiral jaɓodiral ngal kadi ko rende frontiére uji mabɓe kadi ƴewde gueɗe ɗe ɓe mbawata wattude haqqille kala no yimɓe teccirta ɗon e kala marchandise kadi no rewirta ɗon ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jaltude hande hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi donc tungnade haaluji gommiɗi toon to Accra hono kanko major général Célestin Simpore en waɗi ko kanko signini oɗo kayit o signini ɗum kadi ko ministre burkinaɓe toppitiɗo ko fate défense
ko fate défense dum do kadi ko hunde hesere wonande tonto leydele gonde odon bangi fati commerce international tun nar kadi kan Donald Trump ko hali wonde ko leydele mabu capande nay leydi odo sa joni en biya o mo takki dum en balla hono kambe Chine tarif mo fawe Chine bele Chine ne wasati dum non dedo leydel takki ne jaa hen kambe tuggi Mexico hayaten ma Israel en wani ko dedo leydel nganda en kanko war mo Donald Trump wi mo yewto dedo leydel kala leydi kadi nde o tawi ni jaa e wallo be Chine tarif mo fawe meno dum non ko frais douane de kanko Donald Trump fawi e leydel gonde adunde holko woni sababu Chine tampanen o wi wonde ko so tawi andi dedo leydel en wani ko foyata e mudum ko woni bonde ha handi khabruji men international ko yalte nyalawma kadi hono kambe Iran en wayno odo sa joni be jante leydele jeede BRIC adum non ko BRICS kadi ko leydele de nganda ko fedde de nganda dedo leydele ko wayno Brazil ko wayno Russie ko wayno Chine ko wayno Afrique du Sud e kanko be Iran leydele de nganda de ngoni organisation gon ton pour wiide be ciosa kala ko fate en gomuji to pitir ko fate ngalu pour wonde dum don foko habaadi fate dollar adum non kadi ko hunde yaltunde hande siwtin don tan ko dumunaji benndi en wayno ko rawani hono kambe BRICS be kalini mbi wonde ko e be kutoro kalis goddo mujida e dollar dum non wonno haggilaji may bodon sa kutorade yen kalis jaado tonto machine ko non en wayno ko nyalawma kadi kambe BRICS kadi no wayno Iran yante mabbe kadi pour sosde bankuji mawdi taw ko didon bankuji kadi topiti ko fate ngalu de kambe BRICS be lendi dum do kadi ko haare ha hande de kambe dedo leydel BRICS de be ngoni contre États-Unis habruji men tonto funange badide hono kambe Turki dum non ko ministre mabbe topiti ko fate affaires étrangères tumnade ko be kongol ngol haali wi won o takki Israel odo sa joni yaltindi kala Palestinabe wonbe ton hodnobe ton to Gaza dum non yaltindi dum en leydi Gaza leydi Palestine dum do kadi ko hunde de kambe Turki de be kala be dum do kadi ko tonyange burgi bonde tonyange kadi nge medan wadede kila aduna fuddi ko wonto fo ne tonto Angleterre kadi hon kan ministre uji mabbe ko buri hen hewte to peli odo sa joni kambe Israel gedde de mbadata odo sa joni heftude nokkuji gondi ton to West Bank dum non ko si Jordan taw ko nokkuji di Palestinabe konno ton ha handi kadi en mintaji capane binde hono senator américain goto jaaton to New York hono kanko Chuck Schumer o wawi wiide wonde ko o wawi takkude hono kanko ministre topiti ko fate défense leydi ndi hono kanko Peter Hegseth wiide wonde ken wayni ko kanyum hoore mum liggey mo wadato alana dum hattan dum don kadi en wayni ko cagal ndi yiya hono kambe America awdo sa joni sibabu nde hare wonde ton hakkunde mabbe Iran kadi gedde ni ganda kewde badde hen taw kadi de ndewani lawol dum do fo koye ngardingo makko kanko Peter Hegseth ko way wonde fo en wayno awdo sa joni kanko Chuck Schumer wona kanko goton woni ministre uji felbe mo kanko Peter Hegseth ene jaa hen hay yimbe gonda ha ko républicain ko modéré dumuno ben do sikanoma hono kanko Donald Trump mo yaltimo kanko Peter Hegseth sibabunde kanko Donald Trump wi wonde ken wayno ko funtam e ndedo hare wonde son deira e surtout yen ko fate won gede kewde bad taw gede den jaran pour yadude odon sa tunade khabru jaltudi wonde ko kanko Peter Hegseth takino wi wonde ko wona faute makko ko faute ministre adjoint to période ko fate défense ko way wonde fo en wayno ko odo sa joni en wayno ko kanko Donald Trump mo ne jewde surtout kanko chef d'état major mo États-Unis e be ngoni ko jewde peji fo nde mi jaltine ndedo hare ko fate kaldigal non hakkunde kambe États-Unis e kambe Iran odo sa joni wayni ko may tungnade hande ko anda hono kambe États-Unis e kambe Iran gorme fof nen continue nu wonde ko kanyum jogi contrôle ton to cirtol Hormuz ngol non e wayni ko yiyata na hande no wayni ko ala botoji dewoji ton kono aussi ala botoji dewoji ton to garoji ton to nokkuji kambe poruji mabbe kambe Iran donc en wayno blocage mo kambe États-Unis mo be pay poruji ton to Iran en continue hande kono non kadi no wayni ko cirtol ngol hande nen continue rene de taw ko kambe dadibe Iran na be ngoni ton en ndiyana dum don won fo en wayni ko posta nder page mabbe ex nyande alor bendo on kambe hohobe ko fate reande ngol do cirtol bi wandi ko kala ko Donald Trump ala wala kala ko American kala bi wandi ko ala blocage gondo ton to cirtol Hormuz ngol dum ko fenante donc mbi e wiide mabbe kadi mbi wandi ko cirtol Hormuz handi ko bloka ko udda e kadi no wona fu jogran uddite ila ko kambe Iran be mbawa condition ngaji dibe pawi ako fate guddi dum ngol mum jabe dum non sifton don didon condition ngaji ko sappo joyi tobbe den deden tobbe jaa hen deden tobbe debe pawi États-Unis il faut ko keftin deden tobbe tonto mali tungnade kadi ko winda tonto Dakar actualité hono kambe armée mali be mbawi halde e nyalamo dal khamis mi bi wonde be mbawi danji ken wona capande jeete dido soldat dum non ko nanganobe par bedo jeedi suji o poede dum en non ko tungnade hande communiquer no kala be wonde ko bedo en woni jihadi suji groupe aji be biata soutien à l'islam et aux musulmans janin e kadi bedo dido ko groupe aji ligondirode kadi al-Qaeda en wonde kadi rebellion tuareg biata front de libération de Azawad en der attaque mo bannon cabi hakkunde
nogas joyi nogas jegom lewru avril ene wayno ko ɗi nokkuji kewɗi gondi toon to Mali mbawino nangude yimɓe hewɓe donc tungla hande communiqué mo kamɓe gouvernement walla armée Mali moɓe kalɓe ɓe mbi ɗum ɗo fof ko gueɗe koye peeje ɓe gonno guila nde ɗiɗo attaque uji mbanno ñande nogas joyi lewru avril kono tugnade communiqué gummiɗo toon kanko joguiɗo konngol FLA ono Mohamed El Wouloud Ramadan e nder ko haali wi wonde ɗum en wani ko kamɓe ɓeɗo jihadiste uji wiyeteɓe jihadiste uji ene wayno ko pellital mabɓe woppude kene wona 50 e neɗɗo toon taw ko soldate Malina ɗum ɗo fof ko sibamde yurma ɗumen ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɓe nanguno tuggi hitande ujunnaji ɗi nogas tati hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom donc ko affaire humanitaire wona hay goɗɗum ko way wonde fof ɗum ɗo kadi no wayno ko caggal nde mayde makko kanko ministre défense de leydi Mali hono kanko biyeteɗo ene wayno ko tuggi ɗum ɗon hono kanko général Assimi Goïta ko kanko ƴeftiti gardigo leydi ndi e kanko kadi ƴeftiti kanko hoore makko wonde ministre supérieur gouvernement de défense kono noon e wayno ko tuggi juillet kamɓe jihadiste uji e kamɓe révélen e puɗɗima kadi wadde attaque uji goɗɗi ɗum noon koye guure goɗɗe e kadi e nokkuji goɗɗi kadi ko mbiyata to yimɓe nonga ko wawi wonde fof sibabu ndi ɗon haareji en ken abbo 40 ujunere neɗɗo mbawi dogde nokkuji ɗi konno ɗum noon toon to banggue rewo leydi ndi e banggue centre Mali ɗum noon ko tuggi tan nde kamɓe jihadiste uji ɓe mbawi yande toon to ɗiɗo nokkuji ñande nogas joyi lewru avril koɓe weydi hen tan ko Mali koye leydi limetede e leyɗe ɓurde wasde e aduna he e kadi ene wayno ko kañum hoore mum déjà ardi ɗumen toon ko yimɓe jeenoɓe kuddetaji ɗiɗi bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go taw ɗiɗon kuddetaji kadi ardi ɗumen oɗo sajun ko militaire uji e ndi leydi Mali kadi ko tuggi tan hitande ujunnaji 12 kañum hoore mum woni koye caɗele haareji hakkude mum e yimɓe ɓe mbiyata wadde boniyankoɓe jihadiste wawi wonde fof ɓeɗo 62 neɗɗo militaire uji oppaɓe toon artiraɓe toon e armée Mali ɗum ɗo kadi ko bonne nouvelle pour wonande famille aji toon to Mali hande ene wayno ko kanko Assimi Goïta gardiɗo leydi Mali ɗum noon gouvernement militaire gonto Mali ene wayno kanko hoore makko waɗi grâce présidentielle ɗum noon ko ene français goto condamnonoɗo yo sokke toon duuɓi nogas sibabu nde ɓe takki ɗum kañum hoore mum ne waɗa espionnage tugnade hande communiqué gommiɗo toon hono kanko lieutenant colonel kañum hoore mum gonnoɗo deuxiéme secrétaire à l'ambassade de France kanko biyeteɗo Yann Vesilier ene wayno o nanggano ko ñande 14 lewru août hitande ujunnaji nogas joyi toon to Bamako e ɗum noon kadi o nanguidino koye militaire uji ken wona sapta ko militaire uji malien ji ɗum noon en taw ene jeeyaɓe ɗiɗon militaire uji hono généraux ji kon biyeteɗo Abbas Dembélé e Nema Sangara ɗum noon kadi ko mbi e wiide mabɓe kadi ko ɓeɗon fof gonno ko fewjude complot pour yandinde laamu ngongu toon ngo ko wawi wonde fof tugnade communiqué gummiɗo toon to leydi tugnade communiqué gummiɗo toon ko hono kanko gardiɗo leydi Mali hono général Assimi Goïta ene wayno oɗo sa joni o rokki o yaafima oɗo français coknoɗo ponnoɗo sokede ken wona duuɓi nogas toon to leydi Mali toon to Congo tugnade kadi e habaruji gummiɗo toon hande to radio France international hono kanko Denis Sassou Nguesso ene wayno Denis Sassou Nguesso ɗum kentele toon to Congo tugnade kadi ko winda toon to Dakar Actualité hono kanko ancien président mo leydi Sénégal Macky Sall o wawi kanko hoore makko rokkede teddungal ɗum noon ko oɗo ñalawma hande alhamisa 13 lewru août hitande ujunnaji nogas jeegom toon to Brazzaville tugnade kadi ko winda toon e wayno ko heeɓi teddungal o heeɓi jeenari ndi kadi ko waɗede docteur honoris causa ɗum noon ko université Denis Sassou Nguesso gonɗo toon to Kentele ɗum noon kadi ne wayno ko ene jeeya ɓeɗon woɗɓe kadi kañumen koyemi rokkaɓe ngal ɗo teddugal hono kanko ancien président mo leydi Niger hono biyeteɗo Mouhamadou Issouf e kanko ancien président mo leydi Guinée Bissau hono biyeteɗo Umaru Sissoko Ambolo siften ɗon tan ko hande hono kanko Macky Sall ene wayno kene fada ƴeewde holto cuɓugol makko ko fate secrétaire général des Nations Unies yarata donc ko anduno tan ko lebbi lewru ɓennuɗo ndi walla dumunaji ɓennuɗo ndi hono ko kamɓe koɓe ñohata toon kamɓe yimɓe wonɓe toon membre uji permanent ɗi ko gon membre uji conseil de sécurité des Nations Unies ene wayno oɗo saji joni ɓe ɓuranno wotande ko debbo yo ƴefte e kadi neɗɗo jeeyaɗo on to Amérique centrale yo ƴefte koye woni fof andaka taw koye lewru octobre andete hol cuɓaɗo yo ardo Nations Unies e kadi yo lomto hono kanko Anthony Guterres musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam